On calminaama, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV, on calminaama no feewi. En calminii denndaangal banndiraaɓe yeeɓooɓe en e ngaa ɗoo saanga. En njettii Geno no feewi, ko kanko woni baawɗo baɗoowo, kanko woni jogiiɗo dokkoowo, newiiɗo newnoowo kala ko woodi. En njuulii kodda annabaaɓe, Bajjo Abdullahi Aminata, kanko woni kodda ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere. Caggal ɗum, njetten neene e baaba wonɓe sabaabu woodeede en e oo duniyaa, en njettii ɓe no feewi. Kadi en ñaagiima Geno moƴƴo o yo jaabo denndaangal duwuuji ɗi ɓe nduwotoo. Ɓe jinnaaɓe mumen nguuri, eɗen ñaagoo Allah yo duuso ngo ɓooy, kadi yo balɗe njuut, battane moƴƴe. Ɓe jinnaaɓe mumen ndutti, yo Geno moƴƴo mumen toon. Nde tawnoo pulaariyankooɓe ene mbiya, yeru aadee ko diidol e leydi, koko momtotoo. Ɗum noon, dañen ko mbaɗɗen, ko adii nde eɗen njaha, njejjitoɗen. Ɗum noon, bisimilla mon, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. En ngartii e yeewtere men Jime e Jimɗi Pulaar, no Pulaar heewiide ni, aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Ɗum noon, en ngarii huuɓnude aadi mo ngaadondirnoɗen e banndiraaɓe ɓe kala e sahaa, arde ɗo e Pinal TV, waɗande on yeewtere men wiyeteende Jime e Jimɗi Pulaar. Ɗum noon, bisimilla mon, ina yaadanno e mon miñiraagel mon, banndiragel mon Dewel Jallo Maymun Umar, debbo mo Heelanŋe. Ɗum noon, bisimilla mon e yeewtere men Jime e Jimɗi Pulaar. Yimre nde puɗɗortoɗen ko yimre men wiyeteende Koddigal. Koddigal, ko koddigal woni jaadigal aduna. Koddigal naamnii ko enɗam e beldigal. Koddigal wiyaama yo moƴƴin kaaldigal, ɓii Aadama suɓaama e kala tagooje. Waɗanaama kala tagooje, waɗanaama ɗemngal e hakkille. Ɓurnaama kala tagooje, Allah wiyi neene Haawa, baaba Aadama, lomtee e aduna, moƴƴinee koddigal. Kono gila Qaabiila wari Haabiila ngam haasidaagal, ɓiyngel Aadama fuɗɗii bonnude laabi koddigal. Hay mettelli ɓuri famɗude e tagooje, korndolli ndenndi mbaɗi koddigal. Dolluɗi seeno kawri, ngasen nokku gooto, mbaɗden koddigal. Yimɓe ɓe Allah yiɗi, tiinnee e koddigal. Nganndee ko maa mahee, maa mahree koddigal, wela laatoo jiidigal. Sampulal Ba. Yimre nde ngaraten mum ko yimre men wiyeteende Cehilaagal. Sehilaagal heewiiɗo sikka ko jaadigal, siko sehilaagal e jaadigal ina seerti sanne. Nanndaani, hoddiiɓe ina paayda paamaani. Njaatigeeɓe ina cikka, ina cellina cikkaani. Kono tan sehilaagal e jaadigal nanndaani. Ngam jaadigal haaɗi koye ɗofto ɓennaani, siko ina yooɗi e yirde soofaani. Mbele yaadooɓe ngarta ngulnaani? Holko woni cehilaagal? Cehilaagal ko giɗo maa, mbo cuɓɗaa e nder yiɗɓe maa, tawoyɗaa ɗum nder ɓernde maa. Kam ne waɗ maa e nder ɓernde mum, giɗo maa ko jiɗɗo ko njiɗɗaa, gooŋɗini ko ngooŋɗinɗaa, gooŋɗini kadi ko ngonɗaa. Mbo tulaani to ngonɗaa, mbo yawaani ko njogiɗaa, mbo haaɓaani ko ndañɗaa. Mo elaani ko tiimɗaa, jaɓɗo ko njaɓɗaa, jaɓoowo ko mbiɗaa. Kaɗaa ɗum ko yiɗi, haɗ maa ko njiɗɗaa, dartoo e darnde maa tuma nde mbirniɗaa. Renndina reena ko mum e ko maa ndeenoɗaa, yurmoo hormoo mbo mum e mbo njiiduɗaa. Sehilaagal haaɗaani tan e suuram mi suurma. Cehilaagal ko lekki layoowi no capatoowi, fiinda gilli, jibina enɗam, beldal uura hoddiiɓe. Keccal wiltinora joorngal, kenal jam mooya, lomtoo uureeki. Ba Samba Pulal. Yimre nde ngaraten e mum ko yimre wiyeteende Gilli. Gilli. Gilli pecciima e mbaadiiji tati ɗi nanndaani. Gilli enɗam, ɗiin mahii ko e jiidigal njaltaani. Gilli pasiraagal, ɗiin gilli ko kaangaaɗi. Ɗi ndeeƴaani, tamɗi, yamre, jayngol, nde ñifaani, nannduɗi, suka e mawɗo, mbo waasaani. Caamooji ɓerɗe, jaltinooji ɗemɗe, lewlewndu jayngol, campoyoo, hay ɗo haanaani. Yeru, ɗo ɗi naatnunoo Umaral Qaysi tuma nde jokki e Leyla haa naati leeli ɗo yaltaani. Ɗiin gilli noon njooɗii, njoolii yoga e sukaaɓe. Haa hannde nattaani, kono won e majji ko joome bonɗe ɗe mballaani. E gacce keewɗe e perde ɗe pamɗaani, tagi ɗum ko gilli ngollireede no haanaani. Fasiraaɓe, nganndee ko woni fodde e nder fasɓe. Nimsa wii on, nganndee kañum jeelaani, mbo hoyni pas mum ngam gilli ma. Mo hoyni pas mum ngam gilli ma, hollit ɗum ko leelaani. Aduna wii ina fadi njeñcudi golle mon heppaani. Gilli ngenndi ɗum nattii e mboowka ɗi njaltaani, ko ɗum Nelaaɗo Allah seetti, watti e sunna mum. Ɗo o wii yiɗde leydi mum ko e diina Islaam jeyaa. Ba Samba Pulal, tawi ko e deftere makko wiyeteende Ngatamaare. E yimre nde ngaraten mum ko yimre men wiyeteende Njeer, walla mbiyen Njeerto. Kala mbo jeertotaako, ma ɓoorno wutte mbo ɓoortotaako. Hay mo ñoli mbo loototaako, mate oon ƴeewtotaako. Pucci aduna ndaɗi en ɗo en keɓtotaako, miin kam mi hulii haa kulol am dogii e ɗereeji dartotaako. Hanki miɗa tulatnoo yoga e aadaaji mi yettotaako, hannde mi jumpat e nder ɗi mi ƴeŋƴotaako. Waɗi ko juuwde heɓi daande ɗo ruttaade caggal newotaako, tiinnaare fotiino ɗo ngaameela rewotaako. Waɗi so en ngaamii won e aadaaji ngittotaako, so en ngaamaani ma ɗi ngitto ɗi keddotaako. Ɗiin bonɗi hay haalde ɗi newotaako, ina heen añde diɗɗal saare yottotaako. E hulde dental ngootaagu yiilotaako, e yiɗde teelal e ceeral jeereende tewotaako. E jokkude e leñam leñamaagu mbo mum en ɓamtotaako, e haasidanaade banndum dokke Allah ɗe ngittotaako. E gorko jamfaade joom suudu mum, ɗo e debbo jamfaade joom galle mum, ɗo tineede jeertotaako, e hoddiiɓe jamfondirde e golleeji ɗo hakke koddigal ndeenaani. Naje ɗo nguyka watta aada wiyee woowaama woppotaako, mo wujji lelii e lelnde banndum ɗaanotaako, koyɗo gujju tinee doga jahndotaako, ɗum lomtina ko wuro waɗee keeri. Ɗo won e galleeji hoddiiɓe njettotaako, ko miin hutii e aada mbo kaɓatmi. Mbiɗo yurmoo jaarga jeeɓoowo ɓuƴi mum haa sooroo, haa ɓooroo e juuɗe mum. Tawa hay galle mum naftortaako. Ɗiiɗo waajuuji ko goonga mbo yeddotaako, kono yoga e men hettotaako, aduna ko daarol ngol yottotaako. Samba Pulal Ba. E ɗum noon ko enen kettodi jime ɗe keɗiɗen ɗe, teeŋti noon e nde ɗo nde o wii njeerto. Wadde noon en nani o haali heen geɗe keewɗe, ngartaten seeɗa tan ko to wii, to gaynaako ndaarata ɓuji e nder nayi mum, ronka waɗde heen hay dara, haɗi ɓooroo e juuɗe mum, walla joom haaju en woɓɓe ngara njaada heen. Tinnoɗen enen fulɓe, kala e sahaa, ɗum ene heewi haaleede, ene wiyee neɗɗo no woni jaarga ko joom nayi keewɗi, kono njiyaa omo holi, njiyaa joom suudu makko no holi, njiyaa ɓiɓɓe makko no koli. No ɓe koliri ni, ko noon ɓe keyɗirta. Wadde noon, jawdi alaa ko nafata so wonaa neɗɗo suuroo heen, holta heen, hebbina heen reedu mum e deedi sukaaɓe mum kala. Kono so tawii tan ko yiide tan no wiyee ne jogii 400 walla ne jogii ɓuji capanɗe capanɗe, tawa hay dara nafaani. Ɗum noon, jime Pulaar ko tindinooje, pindinooje, pamminooje. Allah jaaraama, on jaaraama, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pinal TV. En ngartii e yeewtere men haa ɗo. En ngardi e yeewtere men haa ɗo, ɗum noon ko ɗo kaaddaten e banndiraaɓe haa sahaaji goɗɗi, so hoddiro hawri e hojomaaji. So waɗi cugge, cagge, pergitte, yaafuya ɗaɓɓaama, yeewtidanno e mon ko miñiraagel mon, banndiragel mon Dewel Jallo Maymun Umar, debbo mo Heelanŋe. Allah jaaraama, on jaaraama. Yo Allah rokku en duumaade e jam.